goto kala to suɓe ɓernde mum to salminte welto weytoɗo salminiram ɗo mbiɗo waɗana mum ɗo yimre wiitede sagat sagat ko selliɗe ñaw andantaki yumma kam yiɗat ɓiɗɗo hay so sellani horsini ɓiɗɗo basɗo bel hippo suura woy yumma ɓokki jibinani fertoɓe needi bondi heɓoto koye laabi moƴƴiri ndi noon tawte ko nder galle taw yumma e baaba ina goni jaggode ina goni ɓerɗe goto fanda woni goto pellirnede ɓiɗɗo ɓe kada ɗum boomade e ɗe poɗɗe bonde maɗi yambaji ɓi fetto yumma jabatano suko junjowo yumma newinoki ɓi ngari bondi warkas dona bondo ko wara e raddo jawgal rodima woni sukuño noon ko julotoɗo ɗe gade bonde ciiɓotoɗo ƴiƴam ɓoccode ko ma sagat seɗo tan fooje nde posma tedda yo duwañ ɓooge mbasa ngalu maɗa kedde balɗe maɗa mbaɗa ɗum e dumbirdu maɗa yo ɓesɓi ndundu mbinami amina amina kay yimer ifrahima ba ibe ba giɗo pular gelgal gawi wonko awi ɓesgu mum wonko wawi sawtuwol fatimat abou guelaj ba ɗo e legal sifaw duɗal gayna e ballal jibi ba on jara